بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابه تقل جتو دي الله جول دي النبي صلى الله عليه وسلم من calmini on min juurima on ha joni en garti e yewtere meɗen konngol l'islam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayawo meɗen Pindi TV kala aljuma e oɗo saaha so heedi. eɗen kalanno ko fati e gueɗe juulu. Ha yewtere meɗen sakkitine eɗen kalanno ko fati e sunnaji juulu e farillaji muɗum e ko nandi hen. Ha e juulu so jiiɓima holno jibtirte. Hande so Allah haaji kaleten koko fate ɓuure juulu. Nde wonno en mbino juulu rondi ko gueɗe tati, rondi ko farillaji, rondi ko sunnaji, rondi ko ɓuure. En mbino farilla woni ko ganduɗa wawa wasde e juulu he. So tawi hattama e juulu, so hattama e darde, la budda nde wattete. So tawi noon darde nde ɓenni ha a natini darde wonde, ko darde nden e hoore mum berlotoɗa, natta limtude nde saabu nde boni, saabu a acci hen farilla. Te farilla wawa wasde e darde, a accat darde nden ɓeyda wonde. So tawi noon a yejjiti kadi walla a tinani a acci farilla ha a silminoyi, hankkadi juulungo e hoore mum boni mbiɗen, saabu farilla wawa wasde e juulu. En kalino kadi ko fate sunnaji juulu. Sunnaji woni ko ganduɗa fotani wasde e juulu. So tawi wasama ha woni tati walla ɗiɗi walla sunna goto tengtuɗo, juulu ngu sellata. Sa tinti ɗum ko adi aɗa silmina, a sujjanan ɗum qabla salam, woni ko adi aɗa silmina juulu ma, ɗum heɓɓitto ɗum. Sa siftorani ha a yalti juulu ngu, ha a rumtima qibla, walla ha a yalti jama o yeehi ha juma nde puɗɗiɗa siftorde wonde a acci sunnaji ɗiɗi e juulu ma, walla sunnaji tati ma, walla sunna tengtuɗo ha ɓurti. Te hankkadi heɓitade ɗum ɓenni, juulu ngu ine bona, alay saago pillitoɗa juulu ngu. Gueɗel tataɓel ngel woni ɓuure juulu. Ɓuure juulu sa nani ɗum woni gueɗe ɗe ganduɗa kañum ɓuuri moƴƴude so juulo waɗi ɗum e nder juulu mum. Nden ɓurata hewde baraji, nden juulu ngu ɓurata timmude. Kono noon so tawi acci ɗum e juulu, hankkadi juulu ngu bonata. Te kadi sujjantake qabla salam, wona ba'da salam kadi. Ɗen gueɗe noon ɗe mbiɗen woni ɗe jiɗɗen haalde hande so Allah haaji. So heeƴi kalen hen kadi ko fate gueɗe gañaɗe e nder juulu, woni gueɗe ɗe ganduɗa bonnata juulu. Kono juulannoɗo so waɗi ɗum, o waɗi hunde nde ɓurani moƴƴude, hunde añani, hunde ustore baraji juulannoɗo. Kono juulu ngu bonata. Ko adi foof e ɓuure juulu, ko adi woni juulannoɗo en mbino habbirandu harminirdu, woni habbirandu ndu neɗɗo ina natira e juulu. En mbino ko farilla, ko konngol ngol mbiɗoɗen woni farilla, woni wiide Allahu akbar, ko farilla. Sudde juuɗe muɗum ɗiɗi ha tolno e noppi mum, ma walla tolno e balabe muɗum, yaadina e konngol ngol wiya Allahu akbar, jippina less, ɗum ɗon ko ɓural. Wadde so neɗɗo acci ɗum juulu mum bonani, kono acci ko ɓuuri moƴƴude ko sudde juuɗe ɗe. Kono konngol ngol wiide Allahu akbar tan woni farilla e daranade konngol ngol. Wo amma sudde juuɗe ɗiɗi ɗe ha tolno noppi ɗi walla balabe ɗe, yaadina hen sa fayi habbirde, nawora mbiya Allahu akbar, ɗum ɗo ko ɓural. ɗum ɗo noon to wonno juulu farilla ko saɗa naata juulu ngu. Hay juulu naafila ko wayno juulu iidi, julde korka walla julde taske. Aɗa andi darde adine nde ko kabbirali jeeɗiɗi, taw habbirandu harminirdu farilla ndu nana nder hen. Darde ɗimmiri nde ko kabbirali 5, taw habbiranu ndu gimmittoɗa e koppi. No mbiyatnomi, habbiranu ndu gimmittoɗa e sujud ma ɗimmo, ndun limetake hen. Darde ma adine nde sa sujjoyi, sujud ma ɗimmo, aɗa immito ko mbiyata Allahu akbar, aɗa yaadina immitade nde, ɗum a limata ɗum. Sa wi Allahu akbar a immitirima noon ha a darima,
ha deeƴi on saha mbiya allahu akbar allahu akbar allahu akbar ha wona laaɓi joyyi eyyi ma en kaaloy ɗum sen garoyi e juulu e ñawoje ko fati e juulu iidi eyyi kono ɗeɗo darɗe juulu iidi foti ko iidi julde taski ma walla julde korka darde adi nde ne habbire laaɓi jeeɗiɗi darde ɗimmire nde ne habbire laaɓi joyyi kono noon ɗiɗo foof ko habbirandu adindu ndu neɗɗo ine natire juulu ngu ko ndun tan suutante juuɗe hayso tawi aɗa yiya yimɓe hewɓe kabbirali jeeɗiɗi fof ɓe cuutan juuɗe jeeɗiɗi fof ɓe cuutan juuɗe kono ala ko adin ndu tan suutante juuɗe keddiɗi ɗe a jippinan juuɗe ma ndeeƴa gona e wiide allahu akbar allahu akbar allahu akbar ha timma ko hono noon kadi neɗɗo juulannoɗo mayɗo julde mayɗo eɗen gandi ko kabbirali nayyi waɗi kono noon habbirandu adin ndu tan juuɗe ɗe cuutete kono ko heddi ko foof juuɗe ma a suutata a jippinat gona e wiide allahu akbar eyyi hayso tawi hewɓe ne cuuta juuɗe ɗe eyyi wonno yimɓe hewɓe cikkata allahu akbar kala to wiya e darde foof alay saago juuɗe gimmo hay gadiɗo o sa imminani juuɗe ma sa darima tan saɗa juulanno tisbar walla juulu bawɗo wonde foof aɗa dari aɗa foti mbiɗa allahu akbar juulu ma selli a acci ɓuural tan acci ko ɓuuri moƴƴude ko eyyi wadde suudde juuɗe ɗiɗi ɗe to wonno habbiraɗo harminirɗo ko ɓuural e nder ɓuure juulu aha ko hono noon kadi en mbino juulowo so jaggi o koppi somo immito wiide mo sami allahu liman hamida ko sunna eyyi ano gonnoɗo caggal almami wi'i noon konngol ma ko mbiyata rabbana walaka alhamdu ngol ɗo konngol ko ɓuural eyyi koye ɓuure juulu jeeya sa acci ɗum juulu ma bonani kono acci ko ɓuuri timmude ko hono noon kadi neɗɗo goto juulannoɗo ene wiya noon so tukkitima so wi sami allahu liman hamida haw tukkitima omo wiya rabbana walaka alhamdu less aha eyyi hay mazhabuji goɗɗi almami hoore mum ina wiya noon kono noon ko less wiyata eyyi hono noon kadi janngude fatiha so almami janggi fatiha ha joofi walla neɗɗo goto juulannoɗo janggi fatiha ha joofi wi wala dallin eyyi wiide amin wonande goto juulowo ma walla gonnoɗo caggal almami ma walla almami e hoore mum sene jangganno jangde less ene juula tisbar masalan walla takkosan walla darɗe ɗiɗi cakkitiɗe e gueeƴe walla darde sakkitiɗe e futura o wi wala dallin wiidemo amin nde ɗum ɗo ko ɓuural e ɓuure juulu aha eyyi amin noon so mazhab imam malik ko dande less wiyete wona yimɓe foof ina mbiya amin dow ha jama fof ne waɗa oolel hono yoga e jama so tawi ko mazhab imam malik kono noon mazhab uji goɗɗi kadi ine sella eyyi sa haali ɗum dow ine sella kono noon mazhab imam malik ko wiide noon less ɓuuri moƴƴude eyyi ko hono noon kadi juulannoɗo so jaggi e koppi wiidemo subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ɗum ɗo walla so sujji wiide subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi so tawi o sujjoyi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ko ɓuuri famɗude ko tati eyyi ko ɓuuri hewde tonggaka sa wela mbiya laaɓi sappo saabu ɗo kala no sujud ma ɓuuri juutirde noon baraji ma ɓurata hewde eyyi ko woni farilla o ko sa jaggi e koppi ndeeƴa tan ha terɗe ma pota ɗo farilla o haaɗi ko heddi hen ko e konngol ngol wiide subhinde nde ɗum ɗo ko ɓuural e ɓuure juulu nelaɗo ne waɗanno ɗum sallallahu alaihi wasallam sa waɗi ɗum kadi ko hunde moƴƴere e juulu nden kadi ɓurata hewde baraji nden kadi so juulu ma jaɓama dowuji ɗi duwiɗa ɗo ɗi foof Allah jaɓante ɗum aha so tawi a sujjoyi wiide subhana rabbiyal a'la wa bihamdi e sa jottima e allahumma ihfirli warhamni wasturni wa ajburni wa afu anni wa afini eyyi sa jottima eyyi wiide ni nde ine moƴƴi te juuluma so jaɓama jaɓete te ɗum ɗo ko duwaw firti ko allahumma ya an allah ihfirli mbiɗa ñagoma nde jafotoɗa kam bakkatujam warhamni jurmoɗa kam eyyi wajburni keɓɓitoɗa kam wa afu anni jafoɗa ga am wa afini kisna kam kokka kam cellal juuluma jaɓama tan oɗo duwaw kadi jaɓorte hen so jaɓorama hen a heeɓi sutura Allah suurima wasturni suuram eyyi wajburni heɓitomi wa afu anni yaafumi wa afini hisnam kokka kam jaam cellal jafoɗa kam bakkatujam jurmoɗa kam ɗum ɗo kay neɗɗo a wawa hebde ko ɓuuri ɗum ɗo eyyi ko ɓuural te kadi ine moƴƴi e ma no fewi eyyi wiide ni e sa jagge koppi e sa sujji e ko nandi hen ɗum ɗo ko ɓuural e ɓuure juulu eyyi ko hono noon kadi juulowo subaka
e tisbar jangude cimoje juɗɗe ko ɓural e ɓure juulu takkosan e to wonno futuro jangude cimoje daɓɓe seeɗa wasde jurnade e jangino ko ɓural e ɓure juulu to wonno gueƴe hakkido ko ɓural e ɓure juulu aha ɗeɗo gueɗe ko ɓural e ɓure juulu to ko hono noon kadi saɗa juulanno darde ma adine nde simore nde jangata nde heeda dow e darde ma ɗimmire nde masalan so tawi darde adine nde a jangi fatiha nde janguɗa fatiha nde pawɗa hen ko isa dia a nasrullahi ay darde ɗimmire nde mbasa yaade dow aɗa janggoya sabbi hisme en walla ko nandi en ala paya less isa dia a woni hollum jangga tabbat yada walla qul huwallahu ahad walla qul uzu birabbil falaq walla qul uzu birabbin nas ɗiɗo goni less isa dia jangga e darde ɗimmire nde manam darde adine nde simore nde wona dow darde ɗimmire nde jangga simore wonde less mum ko hono noon kadi darde adine nde simore nde jangata nde ɓuura judde e darde ɗimmire nde simore nde jangata nde ɗum waɗi janguɗo so tawi ne juula sa yi juulu mum tan a andat oɗo sene jangi juulu walla janggani on ɗon juulu ko hunde timmude nelaɗo sallallahu alih w sallam koko janguini en holli en ɗum ɗo kadi ko ɓuural e nder ɓuure juulu jeeya ko hono noon kadi saɗa juula jangude ɓunutu woni duwaw du'eteɗo caggal darde ma ɗimmire e wonno juulu subaka sa jangi juulu subaka darde ma ɗimmire a jangi fatiha e simore haade ma jaggude e koppi jangga ɗon ɓunutu ɓunutu o ma en garoy hen inchallah kañum e tahiyatu lillahi zakiya lillahi ma en kaaloy konguɗi ɗi holno wiyete eko firti so Allah jaaɓi ɗum noon ɓunutu noon ko less jangguete allahumma inna nasta'inuka wa nastahfiruka ko nandi hen ha to haɗoyto jangude ɗum de ko ɓuural so neɗɗo acci ɗum sujjanta ɗum ala wona farilla wona sunna tengtuɗo sa nani wona sunna tengtuɗo noon firtani wonde nelaɗo waɗata ɗum ala omo waɗanno ɗum kono noon o wiya wona omo sunnini dow e nder meɗen yen mbat ɗum ko eɗen barkinoro saabu omo waɗanno ɗum te kadi ko duwaw eɗen jiiɗi eɗen kato jini ko do'ete hen ko so Allah jaabima ɗum ko ɓuural mawgal wonande en ɓunutu noon ko adi aɗa jaggoye koppi sa gayni darde ma ɗimmire nde sa jangi fati a simore tan jangga ɗum less kañum noon suuɗete feññintake kono noon sa yijiti ha jaggi koppi ala base sa tukkitima a wi sami allahu liman hamida a tukkitima haadema sujjoyde jangga ɗum ɗon kadi ine sella woni ɓunutu o ko hono noon kadi du'ade caggal tahiyatu lillahi ɗimmo o tahiyatu lillahi gadiɗo a du'ata ko ɗon a immoto daroɗa sa gayni jangde nde kono noon ɗimmo o du'ade ɗon wayno wiide rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba nar ɗum nelaɗo sallah sallam ene du'otono ɗum te kadi ine moƴƴi so tawi jaɓama ko ɓuural wonandema an juulannoɗo woni rabbana ya an joomam atina hokku amen jooma amen hokku amen fi dunia to aduna ɗo hasanatan moƴƴere wa fil akhirati darde kadi somin gadi kokka amen hasanatan moƴƴere wa qina azaba nar danda amin e lebte jeygol ɗum ɗo so Allah jaabima gasi ko holko ɗaɓɓete goɗɗum a heeɓi moƴƴere aduna moƴƴere e lakara a hisi e lebte jeygol goɗɗum ala ɗum waɗi du'ade ɗum ine moƴƴi eyyi yama julɗele ma ɗe juulata e gurdam maɗam juulu wotudu so jaɓama hen duwa o jaɓorama hen tan hankkadi a malama aduna e lakara foof ko hono noon kadi juulannoɗo so faye wiide assalamu aleykum ene silmina ene yalta e juulu he ko darata banggue ma ñaamo sa faye silminde ko ɗum ɗo ko ɓuural e ɓuure juulu kono wona ɓanduma ndu foof yahata walla aɗa dara ha aɗa yeccito no woɓɓe mbattani ala ko hoorema nde tan yahata so tawi ko mazhab imam malik ko salmina woturu wonande almami wiide assalamu aleykum ɗo a wiyan assalamu aley sa faye wiide kum o naworta hoorema nde banggue ñaamo taw ɓandu ndu yahata ko hoore nde tan dande nde nawata hoore nde banggue ñaamo woni assalamu aleykum gasi so tawi noon ko caggal almami gonɗa almami julduma walla ko neɗɗo goto juulannoɗo goto juulannoɗo ni e almami o foof ko assalamu aleykum gasi e mazhab imam malik kono noon so tawi ko gonɗo caggal almami wiyete ko assalamu aleykum on saaha en kaalino salminawo ɗimmel ngo ko sunna en limino ɗum e sunnaji juulo nawta dande mum nde ga so tawi won keɗɗo jungo ma ñaamo mbiya assalamu aleykum tataɓol ɗum ɗo kadi koye sunnaji juulo jeeya
kono nawde bangge ñaamo ko nawata ko konngol ngol woni sunna woni farilla yaltirde njuulu he silminago adigo ngo konngol ngol woni farilla ɗimmijo o e tataɓijo o konngol ngol ko sunna kono nawde dande muɗum nde ɗum ɗo ko ɓural e ɓure njuulu so tawi noon ko masabuji goɗɗi ɗi eyyi wayno hanbaliyankoɓe walla ko nandi hen kamɓe ko calminali ɗiɗi hay so tawi neɗɗo goto juulowo mbi assalamu aleykum woɓɓe ne mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah ɗiɗo noon masabuji ko sa fa e a nawrat dande ma goɗɗi a nawat dande ma hatti ha yetto mbiya assalamu aleykum eyyi walla assalamu aleykum wa rahmatullah daraga ha gasa mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah kono mazhab imam malik a wiyan assalamu aleykum gasi mazhabuji ɗiɗa noon a wiyan a daran ha gasa mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah ɗiɗɗi foof ine sella kala no neɗɗo juuliri hen juulu muɗum selli eyyi kono noon kadi saɗa tahiyo ko tamata peɗeli ma ɗiɗo tati ɗi tamo jofornu ndu joofo pawa ɗum e hofuru ma he no woniri ni pawira ni e hofuru ma he gona e dillinde feɗendu jofornudu aɗa jangga attahiyatu lillahi zakiyatu lillahi ɗayibat salawatu lillahi ko dillinta ɗo ko ɗum ɗo ko ɓural e ɓuure njuulu eyyi sa joɗima ha feewi jungo ma ngoɗo a fawan e hofuru ma he tan ni leloro ni e hofuru he jungo ñamo ngo tama peɗeli tati ɗi feɗendu jofornu ndu poccandu aɗa dillina aɗa jangga attahiyatu lillahi ɗum ɗo ko ɓural e ɓuure njuulu jeeya eyyi ɗeɗo gueɗe woni gueɗe ɗe tawnunoɗen eko fati e ɓuure njuulu eyyi ene jeeya kadi yimɓe juulannoɓe neɗɗo yimɓe ɗiɗo sene juula eyyi ɗo kam ko sunna yimɓe ɗiɗo sene juula gardotoɗo almami o heeɗa banggue nano dewowo e makko o heeɗa banggue ñaamo ɓe takkodira julnowo heeɗa banggue nano julneteɗo heeɗa banggue ñaamo ɗum ɗo koye sunnaji he jeeya eyyi won wiɓe koye ɓuure juulu jeeya so tawi ko ɓuuri kono noon sa acci ɗum haydara hay julnowo seedi banggue ñaamo juulu ngu bonani timmi feewi kono noon ni ɓuuri fewde so tawi noon ɓe goni ɗiɗo caggal almami kamɓe ɓe keeɗan caggal hankkadi almami ardo ɗiɗo ɓe keeɗa caggal eyyi so tawi kadi rewɓe ne jilli hen hankkadi rewɓe ɓe kadi keeɗa caggal so tawi noon ko worɓe ɗiɗo juulata e debbo goto debbo o wonan caggal worɓe ɗiɗo ɓe takkodira julnowo heeɗa banggue nano julneteɗo heeɗa banggue ñaamo eyyi ko hono noon kadi ɗeɗo gueɗe goni ɓuure njuulu kalen ko fate gueɗe gañade e njuulu ɗeɗo woni ɓurɗe moƴƴude ɓuuri timmude ne waɗi gueɗe ɗe ganduɗa bonnata njuulu kono ko gueɗe gañade e njuulu ine jeeya hen juulannoɗo ine yeccito ine daara banggueji muɗum ɗiga sa nani ɗum noon ko hoore nde yahata te kadi o rumtota ko qibla kala nde o rumti qibla hankkadi juulu makko boni o taƴat saabu en kalino e sarɗiji sellugol njuulu huccidde qibla guila arwande njuulu ma ha gasi eyyi so nata wayno njuulu e nder jihad walla ko nandi hen ɗum kam ko exception ji ɗum ɗo ko gantuji ko ittitina wamma juulannoɗo taw wona e jihad ko nandi hen so rumtima qibla njuulu makko boni ine aña noon yeccitade omo daara wonɓe gaaɓe takko makko en eyyi ko gueɗe gañade e njuulu jeeya hono noon mernude guite mum aɗa juula aɗa ɓiña guite maɗe walla ko nandi hen ɗe gueɗe kadi ene jeeya e gueɗe gañade e njuulu eyyi ko hono noon kadi ine jeeya e gueɗe gañade e njuulu darorade koyngal gotal sa nani ɗum noon wona tan sudde koyngal ma ni ala ko darade goñoɗa banggue doole ma foof mbatta e koyngal gotal eyyi so tawi noon ko darde juuti walla a tampu walla a sellani no fewi ala basi aɗa wawi darorade wattude doole ma foof e koyngal gotal eyyi ɗum ɗon ala basi eyyi kono noon kadi ine aña juulowo sinnodira koyɗe mum ɗiɗi gorko sene juula o serdan koyɗe makko ɗe eyyi debbo sene juula takkodira koyɗe muɗum ɗe pele ɗe less takkodira debbo sene juula noon wiya yo waɗ wo amma gorko serda koyɗe ɗe kono noon woto serndu ha yaaja ha ɓurta surtout juulowo e jama juulowo e dental koyɗe maɗe a fortanɗe a uditat ha fota e balaɓe maɗe so foti e balaɓe maɗe kala mo takkodirɗa so koyɗe mon ɗe memodiri koyɗe ɗe wonno wiya ko yo takkodir pele koyɗe ɗe so takkodiri tan baleɓe mon ɗe potat baleɓe ɗe takkodirat kono sa udditi ha ɓuuri yajde baleɓe maɗe kanko so udditi so takkodiri e pele maɗe hakkude baleɓe mon ɗiɗi waɗan espace eyyi te nden seyɗade natata ɗon sa nani ne wiye sappeji yo takkodire gudde no witeno yolde so tawi hakkude sappeji nelaɗo sallah sallam wi yo guddu ɗum o wi soɗon ganduno ko woni e uddude sappeji o haali hen ɓuure kewde eyyi ko beele ha seyɗade wasa hebde hen lawol kala to espace waɗi hakkude juuloɓe yo gande seyɗade natata ɗon joni noon
sa uddi koyɗe ma kadi ha ɓurti so tawi koyɗe mon ɗe takkodiri fewata koyɗe mon mbawa takkodirde e wadde a udditat ha fota e balaɓe ma neɗɗo mo ganduɗa balaɓe ɗe ne jaaji o yajno koyɗe makko ha fota e balaɓe he neɗɗo mbaɗo no amni mo ganduɗa balaɓe ɗe jajani o fonda koyɗe makko ha fota e balaɓe makko ɗum waɗi son takkodiri koyɗe takkodiri tan balaɓe ɗe mewodirat eyyi kono noon so gudditi ha yaji no yoga wattani fantinɓe ha ɓurti e diine he jajna tan koyɗe ɗe ha ɓurta walla sene sujja tan guddita juɗɗe ha ɓurta hankkadi ko jaggidde wondata te Allah yiiɗa jaggitoɓe e ɗum ɗon moƴƴani yo koyɗe fot gorko noon wadde rendinde koyɗe mum takkodira hono no debbo yamirani ɗum koye gueɗe gañade e juulu jeeya hono noon julde aɗa ƴetti wayno téléphone ma walla kala ko ina sohlinma aɗa waɗe poche ma saaha foof sohlinma walla vibra walla sona ɗum ɗon koye gueɗe gañaɗe jeeya eyyi taw ina dilla kono a darani a memani a waɗani kono noon ne soltinma ga juulungo ɗum waɗi saɗa juula sa ñifani téléphone ma waɗ ɗum silence kippa téléphone o kono sa fawimo yeeso ma a hippani a waɗani ɗum a waɗi ɗum silence kono a hippani téléphone o ne sona aɗa daara lampa ka ne huɓɓa walla numéro gonɗo hen o hankkadi haqqille ma ruttoto e appel he itta haqqille ma e juulu he ɗum ɗon andu a waɗi hunde añade e juulu bonnata juulu ma kono noon a waɗi hunde añade e juulu ma eyyi ko hono noon kadi sujjude cujjira banggue tiine ma taw wona gantu eyyi sa sujjiri banggue tiine ma andu a waɗi hunde añade e juulu so tawi noon ko gantu aɗa jogui fuƴere walla ko gandi nandi hen tiine ɗe hakkude ma memani kono banggue memi juulu ma timmi feewi mbasi ala hen eyyi ko hono noon kadi kalama so ala gantu ala aɗa fiili kala aɗa haɓɓi hoorema no yoga waɗata ni surtout bandiraɓe men murtaninaɓe so tawi woni cowanɗe ɗiɗi tan hankkadi ala base guila sowande wotere kalama ha cowanɗe ɗiɗi so ɓuuri cowanɗe ɗiɗi fiilima e tiine ma he hankkadi sellata alay saago guitta walla gussa eyyi woɓɓe noon ne belsino ɗum piiɗo kala ka ha wona cowanɗe wayno tati ɗe cujjira noon ɗum sellata eyyi so tawi gantu ala andu hay ɗum ine aña so tawi woni ɗiɗi hono noon kadi juulowo ine miijo e gueɗe aduna e gueɗe nanduɗe hen ine aña e juulu eyyi sippirde e miijo muɗum artira e juulu mum ko hunde waɗɗinde wonande juulannoɗo eyyi ɗeɗo gueɗe woni gueɗe ɗe ganduɗa kadi ine aña e juulu ene wayno ko joguinoɗen hojomaji timmi en kaɗan ɗo inchallah so Allah addoyi en e darsuji meɗen garoji jokken kalen e gueɗe ko fate yejjidde e nder juulu inchallah eɗen jadanno e yewtere meɗen konngol l'islam ɗo e ayaw meɗen Pindi TV eɗen jadanno hen musidɗo meɗen to banggue caméra ji to woni Djiby Dieng wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh